bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ndjobbo TV international on mbiyama jaam waale woɗon jaam hiire woɗon jaam wiyetema wona nokkuji ɗi mbaɗi gaari yewtande bandiraɓe walla humpide bandiraɓe ko wiyete hono toɓɓe ɓurnoɗe tengtude nder nde ɗo yontere nder ɗon hollitama ne wayno toɓɓere ɓurde mawnude e wurde kadi yurminande ha no fewi sane nder leydi Sénégal ha tengti nder Sacré Cœur leggal nder Dakaru ko wiyete hono docteur Elhadj Fala Paye kanko docteur Elhadj Fala Paye sifne bandiraɓe te no wayno ko kanko dari o wari sukaɓe makko tato sukaɓe makko to ndewri ɗumen nde caggal ɗum ɗon kanko ne hoore makko warti woni kamɓe nayyi fof en wayno ɓe kawri e ladial to ene hono Sacré Cœur ko nder ɗon hollitama ene wayno ɗum ɗon addi haala ha no fewi sanne ko wayno imama Kanté ɓen ɗon koye makko kolliti wiyede ko wiyete hono musiba baɗum yen hay goto nawno musiba wawi haade nde wonno neɗɗo goto tan so wartima ko musiba bonɗo ala ko haali noon nde yurti waɗi sukaɓe muɗum tan ɗo rutti warti noon ko hunde bonde ha no fewi sanne ɗon satigol ene konngol ko imam Kanté ciften bandiraɓe ten wayno kanko Elhadj Fala o wirnama ñande alkamisa nde caggal mum noon ko wiyete hono goskiji sukaɓe taroɓe ɗon to tama ko wiyete hono yimmiraɗo caggal makko ene wayno kankone won konngol satigol konngol noon haade makko wirnade walla haade makko wartade ko nde windi ɓataki kono ɓataki no holliti hakkude makko hono joom suudu makko walla gonnoɗo joom suudu makko welani jafɗon konngol ngol caggal ɗon kadi wayno debbo e noon hollitama kañum hoore muɗum won waaji goto biyetede Ousmane Diouf ene woni toon nayyi walla ene wona to leydi Farais on oɗo sa ruttima e joomum wonde rutti windi ɓatake fade hono kanko docteur Fala nde o wonduno e hono joom suudu makko on ɗon yimɓe andude wayno gonduɗa to noon ko min residu walla ko ɗon woni hono joom suudam noon tinen ganden parlementaire oɗo sa ene wayno kanko Fala Faye wirnama ko noon no mbiɗen joni goski ɗi tottama hono sukaɓe walla yummiraɗo yummum sukaɓe ɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international sawtol ko Abdoulaye Sarr ko nder man kadi oɗo sa wayno Dakaru dilli ha no fewi je sababu Dakaru dilli noon ko caggal ɗo yitono sumgoji ɗi ɗon gandi oɗo saaha haqqillaji ɓuuri wonde ko witeno sumgoji mbiɗen ko witeno élection municipal jooɗo wonde so weli jomiraɗo joom baɗe bawɗe lewru janvier arronduɗi hen bangi o bangi nder leydi Sénégal koye nder noon hande suba kiire jamma ñalom yimɓe ñallita ballita wonande kamɓe wonɓe walla yiɗɓe ƴamde hono lefol laamu ngo nder noon hollitama ko wayno won yaaɓe ha puɗɗi joƴƴina doggi mumen ɓenen doggi mumen guitta hen ko wayno hono Ousmane Sonko en toon e hono Matam caggal ɗon kadi ko wiyete hono Khalifa Sall en ha e wonande kanko Ousmane Sonko e bangi o bangi nder ɗum ɗon ene kamɓe kolli mette mabɓe ha no fewi sanne kolli mette mabɓe noon mbiya alay sago kamɓe ɓe jippo e dingiral soɓe jippima e dingiral gam hollide mette mabɓe ko nder ɗon nde ɓe jippi e dingiral nde wuuli no fewi hakkude mabɓe sollateɗe caggal mabon sukaɓe men naati hen ni ene jeeya ɓeɗo en saliɓe wiide kañumen jafata ɗum jaɓirta ɗum ni hen hande jaɓirta ɗum ene janggo ene jeeya mabɓe ɗo askan wi kamɓe askan wi ene jeeya mabɓe Barthélémy Dias gonɗo maire Sacré Cœur caggal ɗon ko wiyete hono Malick Gakou kanko woni gardiɗo hono landa GP grand parti e baba Khalifa Sall gonnoɗo hono maire Dakaru ville nder ɗon kamɓe fof en wayno sikela nde haala nde wuli kamɓe fof ɓe jaggama nde jagga nde noon ha ko juuti ɓe goppita nde no wayno noon waɗi haala seeɗa kaɗo haala noon no wayno hollitama wonande won yimɓe hewɓe doggi mumen kaɗanoɓe ni kono doggi mabɓe ɓenni e ñerɗuma noon nde doggi ɗi ɓenni nde manam ko wiyete hono listuji ɗi jaɓama nde jaɓa nde ne wayno wonande ko wiyete ardiɓe pelɗe ɓe ɓe mbiyata wonde préfet ji yo gay mumen en ɓayno mettini ha no fewi sanne so weli jomiraɗo joom baɗe boro so weli jomiraɗo joom baɗe ɓe oɗo ñande wonde ma en gartu hen ha ɓeydo labde ha ɓeydo yajje bandiraɓe tedduɓe yewɓe wiyeten Ndjobbo TV international oɗo saaha kadi bangi o bangi leydi Sénégal en wayno guite hono liidu jajaɓe sosoɓe camɓe kame talɓe ɓe wayno kamɓene guiɗe irɗi no fewi jeeyi sababu ɗum caggal nde mburu wiya ngakki ɗo en walla ne mbiye mburu wiya ngakki kono jeeyi sababu muɗum ngakkude ko wiyede hono ardiɓe ɓe hono boulanger ɗi won mawɗo mburu ɓe ɓen ɗon kolliti mbi kañumen nde ma mbadda gueddere golle kadi won hakke balɗe ɗiɗi walla ha balɗe tati ha yaade nangue fuɗɗo ko ñande mawbar ni ɓe ɗum ñande talata jeeyi sababu muɗum ko caggal nde ɓe kolli ɓe mbi oɗo saaha ko wiyete hono fariño kala nde memɗa ma picca jungo ɗum holko jeeyi sababu kala saaha kamɓe so kiili jemma ñaloɓe ñalenta ballinta ɓe jeeya mburu te komi jeyata mburu moɓe jeyata ngu ene sattiɓe ha no fewi sanne ɗum jeeyama sababuji gam hollide mette mabɓe nder ɗum ɗon wayno wona kamɓe fof so ƴeeyama wayno diwan seeji o en ɗon yoga ɓe mumen jaɓani jabde mbaɗi walla cumi mburu walla piyi mburu no hannirtani ene noon matini ganda oɗo sa ene wayno gadi ɗum arti jaam arti e deedi mabɓe oɗo sa ene wayno mburuji ɗi garti jettode kalden ɗo ni wayno kamɓe fof beltima ha no fewi sanne
bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha holto kujje holto paɗen mbaɗen jura ñen ha toon e banggue leydi Niger ɗon kadi wayno no bomare mawde waɗi nde ɗon bomare ɗo ene wayno ko sukaɓe jeegom ɓe ɗon sukaɓe jeegom ko janggannoɓe e nder duɗal ngal duɗal noon ko duuɗe ɗe ganduɗa wona duuɗe jodnaɗe ha juuɗe wona duuɗe juɓɓinaɗe ha yuɓaɗa juuɗe kadi pewnaɗe ha feewi taw ɗen noon duuɗe ko nder école ɗum noon ko duuɗe huuɗo e nder ɗum ɗo ɗon hollitama kamɓe ɗo sukaɓe jeegom kamɓe foof ene duɗal ngal sumnode nde ngal summine wayno kamɓe foof ko ɗon ɓe kawri e jomumen ɗum noon metti no feewi laamu kono kadi tampiɗi no feewi yimɓe sukaɓe bam sukaɓe wayno kamɓe foof saaha nde birnetede ɗum waɗi findere mawde ko nder ɗon hollitama ene wayno nder leydi Niger ni kadi wonaki capantati e jeegom ujunere wonan ɗeɗo duuɗe foof ko duuɗe huuɗo ko hen sukaɓe jangganno kono ɗum hollitama ɗum ɗo hankkadi wonta wattu hay goto yiyata ɗum ɗo ena watta e nder leydi Niger noon tinen kadi wona buleɗe ɗumgol ɗo henna sibo hay rowane kadi e lewru avril ndu kadi wona hakke yimɓe no gata ko sukaɓe yaroɓe duuɓi jeegom faade duuɓi jeenayyi wayno kamɓe foof kadi ko hen ɓe keddi ala ko jeeyi sababu muɗum so wona ko yowiti e hono caɗele taw ɗon caɗele kadi ko ngakkande juɓɓudi wonande hon ɗeɗo ene duudi tawde duuɗi ko duuɗe jangguirɗe so nguuron bandiraɓe tedduɓe holto kuccuɗen holto paɗen mbaɗa jura jen ha tuna banggue CEDEAO comité économique des états de l'Afrique de l'Ouest no wayno kamɓene mbaɗɗino baatu mabɓe ɓeɓe daɗɗo baatu mabɓe nde to en akara woni lamorko ngo ala joyi sababu muɗum so wona hollidde wiyede oɗo saaha teskama hakkude leydi Mali e leydi Guinée ene jeeya toɓɓe ɗe jewtata ɗe ni henna kono noon kadi toɓɓere ɓurde tengtotiri nde ko caggal goto hono yimɓe CEDEAO arno to en hono Bamako lamorgo leydi Mali gam yewtide mumen kono noon en wayno laamu Mali ngo kañumen mbi ko oɗon yo yaltu wona waɗi expulsé ɓe jaltimo leydi ndi ɗum noon ene jeeya e toɓɓere kadi nde ɓe jewtone hono Accra woni lamorgo leydi Ghana caggal ɗone kadi ɓe kolliti wonande wiyete leydi Mali ndi tawde kadi ɓe taƴino ladial eɓe tottira laamu ngu laamu totti ɗum wonande hono civil en ɗum noon holko jeeyi sababu ha ɗo no saaha eɓe daari ɓe kalani ɓe kolliti kadi noɓe mbayni wayno ele konko ɓe cooni wiyete no jam waylude ladial ngal ɓe taƴanogal e nder yimɓe fof nanirno ngal ladial nde nanodira e foof ene kamɓe fof koɓe ruttiɓe eɓe jiiɗi yaltude hen hollitama noon wayno so ɓe kamɓene mbi soɓe ƴeewi hande sifa leydi ndi no wayno wona leydi Mali ndi e nder hen ladial taƴanogal ngal ene wayno ngal ɗon ladial wawa wiyede ene jokke walla ngal ladial wawa wiyede ene horme alay saago ɗum riwta ha yeeso seeɗa ko noon hono CEDEAO ene wayno ɓen noon mbi ko ngala hen hande ngala hen janggo te so tawi ɓe jaɓani ma pawi mabɓe kuugal heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international e wayno kadi wiyete hono banggue Guinée Conakry gadgol hono Mamadou Doumbia ene wayno kankone oɗo saako yowiti wono policier ji kadi won hakke ujunnaje policier ji no wayno ɓen ɗo no jibama ni hen ala ko jeeyi sababu mum sowona wiide hono duuɓi mabɓe ɗi hen kadi ɓe jettima duuɓi ɗo poti yaade foftere mabɓe kono noon kadi hollitama kadi wiyete hono ukkere nde kadi ɗum ɗon jeeyam e sababuji wonande hono kamɓe foof ɓe ndiwa kono noon to banggue CEDEAO ha joni kamɓene koɓe ronkuɓe nandirde hakkude mabɓe hono Guinée Conakry tinen ganden pamen taw oɗo saaha ne wayno to eno Guinée Conakry e caɗele ene keewi toon ha no feewi sanne nder ɗo noon garta gummimo toon en jaaɗa ha to e nayyi ono nokkuji waɗi nokkuji leydi Libye to no leydi Libye ne wayno ɗon kadi hollitama oɗo saaha ne wayde kamɓene ɓe jiiɗi ko wadde ko yito no sumgoji nongo sumgoji hoore leydi yankagal on wiyata on élection présidentielle gumbo ɗeɗon jen ha to nayyi kono Afrique du Sud so hollitama Afrique du Sud ne wayno caggal ono Pito Bota lomtimo Frédéric Clerc ene wayno kankon on ɗon Frédéric Clerc ruttima e jomum ruttiri ko duuɓi 75 sifne bandiraɓe so tawi ɓaleɓe keeɓi laamu nder ndiɗo leydi e gaddugol on tuma hon Nelson Mandela en wayno ala ko jooni sababu muɗum so wona ono on ɗo ene hoore juttiɗo e joomum kanko Frédéric Clerc kanko ittuno laamu ngu itti laamu tubakoɓe o tottima hono laamu ɓaleɓe Nelson Mandela rutti jooɗi e jappere laamu ha Allah ruttimo e joomum oɗo saaha ene wayno kanko hono Frédéric Clerc o ruttima e joomum ko to nayyi hono Afrique du Sud jeeyi sababu ruttade makko koye yowitima hono ñawbe ko cancer nde o sankoro nde kadi koye nder galle makko tigui rigui ne wayno ko ɗon tigui o sankini hen bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha ko wiyete Alhaji Macky Sall hoore ndena leydi Sénégal ene wayno kankone o heehi toon hono leydi Paris to noon ko gam tawtorede ko wiyete hono batuji aɗino batuji kadi ko batuji ɓurɗi tengtude e wonande to nayyi hono leyɗele tubakoɓe kañum hono leyɗele Afrique bandiraɓe tedduɓe Allah jarama saago Allah saago moɗon Abdoulaye Sarr wonno gam yowiti ko wiyete hono toɓɓe meɗen ɓurɗe tengtude e nder ɗo enen Ndjobbo TV international saago Allah saago moɗon hay saago lawol